Alaaji Hammadi Am Faati en. Keccel doni fulaani, jiigi fotaani, fulɓe moto fure, ngaltina saboro, gaay, waɗi ɓe ɓangal. Hay pullo janngo ko aan e yiɗɓe ma, e yiɗɓe ma, e sehilaaɓe ma, e bannda en pulaagu o, gaynaako e cippo o, keɗotooɗo innde ma welto, e keɗotooɗo banndo o welto, kala weltiniraama banndo. Jaƴo holla ɓiɗɗo felliri o cuuɗi jontaare joom saha 43 gurɗo ini jallo ifra kuuɗi goɗɗo pullo jeetee. Woni jagguɗaa e seygilaare Hampoɗeejo Hammadi Hampaate en. O jogiima heen weltaare no feewi. O wi wallahi kala ɓii pullo keɗotooɗo bannda o welto. E keɗotooɗo Bageele Danngaal kadi welto. E miñi men. O wi wallahi bannda o alaa frontière. Sabu wallahi ko bannda yiɗi. Ko bannda weltaare kadi. O wi wallahi ina woodi mawniraaɓe ko weltotooɓe geɗe Gelaajo Hammadi Hampaate. Jallo Kaaliidu Koy e Jallo Haaruna Koy. Jallo Umar Abdullahi e Jallo Aamadu Umar. Jallo Abu Mammadu. Jallo Ibrahima. O wi ma kacol 500, o wiya 500 mbuuɗu hakkunde gaynaako e cippo ko beltuɗo pullo Jallo. Ali Tayi o e ɗo ɗum kala waftataake moƴƴe, innetaake bonɗo kadi manetaake. So jonjani ndimaagu jeegom jane jokkolo ndimaagu o laatiniima jokkolo tulliniima berge tete ɓe goti worɓe naate guna mbay ɓurtaji ere. Ko moƴƴi buge jarno waraama arani barminaama yummi kuɗo reedu sagini tawtaari yummi jambar nangalla sala moolo moolo jambar. Moolo jaƴe holla bindi filliri o jodi bugo ajo hamma bugo yaye karim jontaade jom saha 45 gon koyni. Jallo Ibra koyni gorko ɗum jewteɗo. Dimo bawɗo dimo. Dimo nafo. Dimo nafo law nano nantino. Bawɗo bakli ɗo e lamɗo subhanahu wa taala. Dimo bonnani jon. Bonnani oro, bonnani ren. Ay ko heewi ana wiye ni tawi ne bonni hen gooti. So bonnani jon ko bonna oro. So bonnani oro ko bonna ren. Jallo Ibra koyli a bonnani jon, a bonnani oro, a bonnani ren. Ka ba ban saka taɓe so ladde naata, ɗum ñaago taɓe sarde naata. Gorko cewɗo ko heege fewnani mo yawani suudu baba ɗum. Allah aawi kaaƴe pullo o aawi duballeeje an ɗon ma yaar ɗum ɗa juguji sappa ko ɓiraama wirdaama kocce gaydi maɗi kono ko lasraama ko jam sagata. Hiire dare jenga jooɗe. Jewo pullo ko ɗum duuɗal Allah ɓeyda. So dow o wuli le so wuli kam o ngandata kay gayele ka ngeloraama e tan. Saɗa yeeto wallahi tawɗo yeeyante. Saɗa bata bat tawɗo bateede. A haɗata ɗawata a bonnata jikka Allah janngaani wurtiɓe kaldaaga Jallo Ibra koy. Fa nan ngal jaali mo ngal fuɗɗo reedu jeya. Allah waɗi ko haani. Waɗi ko timmita pullo pullo koy faɗa woni. Yidde hoore mum, waawde hoore mum, anndude hoore mum. Nde wonno anndude nayi, anndude beyi, anndude baali, anndude pucci, anndude pucci, ko anndude hoore mum. Jallo Ibra koy aɗa anndi hoore ma, aɗa anndi hoore ma, aɗa waawi hoore ma. Jontaade jom saha 43 gonɗo. Ay wallahi sa nawti banda o haa to ko gure meɗen Jallo Ibra koy. Mawɗo e wonɓe toon. E denndaangal minen wonɓe toon. E denndaangal ɓiɓɓe baaba ɓe no fof. Banndiraaɓe ma rewɓe no fof. Sehilaaɓe ma e yaadiiɓe. Ɓii pullo keɗotooɗo banda o welto kala wallahi weltiniraama banda o pullo Jallo. Nde wonno a haɗata. Albarka Jallo. Ay gollel tan jammooje. Kala ko jiiɗa ne heddi wadde wallahi ina heddi welde. Weli Allah wa mettu hay gooto. Pullo Jallo albarka. Ay te ko so hattino heñere ba Demba Dangari wallahi jambere ñalanta. A pullo acca hamma buuɗi yaaya kadi. Mbaɗo no horo nata pullo ñalli fadde jamde jam ñalla wa jontaade jam wa 40. Ay wallahi a holli pullo o mbambaago. Pullo o hollima ko pullo gila hanki tawa hannde ala. Jallo Ibra koy pullo albarka. Aduna e meeɗi tan haari ala e muɗum kaari meeɗi, kaari meeɗi waɗi, kaari meeɗi jogaade. Ala ko ardi mumen sona Allah, Allah ko bonɗo annda Jallo Ibra koy pullo albarka. Ay wiide ne waawi bonaani, wiide waawaa kadi bonaani, wallahi ɓuri kadi wiide ne waawi ko waawaa. Jallo Ibra koy aɗa waɗa hunde aɗa woodi nga bonnaani ko wonaa. Pullo albarka. Nde wonnoo aduna ko jiiɗaa ko e tati tan, a hulaama, a yettaama, a hettaama, a yettaama, a yettii Allah, a yettaama. A hulaama, a yettaama, ko laamu wano hanki nanngaaɓe e piya, nanngaaɓe e kappa, nanngaaɓe e ndokka. Hay mo yiɗaama wallahi ma yettirma on bannge. A hettaama, a yettaama, jibinaa ɓiɓɓe rewɓe on. Waaɓe no Billal Birama Diine no Bimbo Saha Ngaay Kayre debbo ko tana fatori gorko wakko to ko pare bandu. Jallo Mayram Sire haɗa dawaji bonnaaji kala janngaani wuurduɓe kadda. Walla no Jallo Jakka Mamadou Bayla Bokar ni Sawre Koyno Deyam Wa walla fa daali ma ka walla ma ka ministre ma on. Dugura ka ke Jawara Mamadou Alpha Wurta Gere Danga Jaguɗa Gede Gelajo Hammadi Hampate. E dow innde Jallo Ibra ko innde jewteɗo. Bari Jabbo Hawa o yeeɗitaani. E Ba Jaaƴi Bilaali. E Ba Demba Danngaw. E Ba Yero Danngaw. Dia Saydu Abbas. Aliou Ba Jeere Danngaw. Wima Ba Demba o giya ko gaynaako e cikko o manna banndiraaɓe ko belti. Pullo a caama buuɓe aya gari pullo mbaɗa dawɗa ta fenata fittata adi Allah bonani jikku ɓawrani e janggaɗi wudduɓe kadda. A arɗo ɓe arnade ɗum kono mam ñande saare kayna. Aduna ini tanadi ala e mum. Ha kalde jaje holla duɗu filiri ɓe cuuɗi jonta jam sa kala ɗum ɗum ɓe ni. Yallo Ibra koye ɗum ɓe ni e banno de moɗi Samba Yero. E de Abdoulaye Samba Yero e jitani. E Ba Abou Baylo. Jallo Abou Amadou o yitaani. E Sow Souleymane Diop. E Sow Samba Diop. E Sow Oumar Diop. E Jallo Samba Diallo. O wima kayitol 500 jaɓɓude gaynaako e cippo e ɗum belto Samba Jallo Ibra koy. Pullo Jallo Alba. Pullo maɗa ka wulata finata findata aadi Allah bonani jikku ɓawlani. Ay banno ma woni yewaka Pullo Jallo. A ɓura kam mi ɓurama o ka ɓuri o to ɓuri ɗum koye haala heɓoto. Ko wonta tawde fof ɓuri jam. Sa yi wonde fof wallahi ɗum tawde koye weeru tan. Pullo Jallo albarka. Ay Jallo Ibra koye ɗum ndema nde wona jogga ngori e leydi. So gori fini subaka fuɗɗo ɗum nde fecci ko wallahi diwan o ko ina fota. Kono so ittama waɗama saadaji. So yiɗande yantani en goto ina wawani Pullo Jallo albarka. Aduna e ñalaande, aduna e bonani mayde en kadi bonani ɓuri bonde ko wasde ñalaande. Neɗɗo ɓuri aduna finaka ko maayi majji. Hay so wiyama ko foti a jaɓi a loraki en ɓurɗi ko ndimagu, ko ndimagu ɓurɗi ko wallahi ko minen ñamakalaji e ñagotoɓe nganndi. Sabu o woni hunde woɗɗude waɗi. O wona hay ɗum. Wawa hay ɗum tawi ko wona mane wonta ɗum bonda min kewani jabde. Sa foti ko jago fotani wallahi ko ɗum foti. Jallo albarka. Aduna ko jiiɗa ko e heedi heedi tan wallahi heedi ceerno no bonani woto bonto Allah. So heedi wiyete fay pullo, so wiyete fay pullo. So moƴƴi wiyete ko hay pullo, so moƴƴi kadi kono Allah bonda Allah e mo. Ɗum woni ala e ɗum kadi ari miijo ala e ɗum Pullo Jallo albarka. Suura ka ne jaƴe walla ɓiɗɗo felliri e suudu Pullo Acca Hamma Buubu Yaya Karim tawana ko tawana ko ɗum taaji docteur Wade Jaati. Jallo Ibra koye Louis Ba Guédé Dangar mbiɗo wonde e miñiraaɓe ina hande ɗum banno. E dow innde Ba Alassane Samba. Dia Alassane Samba. E Dia Ibra Alassane. E Jallo Haruna Kali. E Jallo Jibaru. Wima kayitol 500 o ƴakkude gaynaako e cikko manna bandiraɓe ko Jallo albarka. Pullo mo haɗata hulata fenata fintata aadi Allah bonani ko ɓawlaɗi e janggani. Ɓe kadda kan ɗum yarlani ɗum ɗum mam ene saare kayam. Tawana ko tawana ko ɗum taji. Aɗa miiji ko boni ko boni hay ko bona e kone ma ala ka duna ala ma Allah ko. Dura ka ene bari jobbo ha o wi ba jere dangaru. Wi wallahi ɗe jewtata Jallo Ibra koy. Wallahi Jallo Ibra koy ɗo dumo ma. Dumo daɗɗo e yimɓe. Alay sago so taw Ibrahima Jallo Ibra koy ɗo ina yewte wallahi o welto hen. E dow inde Sane Demba Ndiaye. E dow inde Sane Samba Karba. Inde maɓɓe Jatol min ñaami kaali kamu ge tawa ko bi. gaynaako e cippoowo keɗoto ɗum ina ma welto kala wallahi weltindiraama banndo. Ay aduna ko jiiɗa ko e heeɗi, heeɗi tan wallahi heeɗi keɗono bonaani wota bonto Allah. Siko geɗo suɓiɗa korlal juuɗe saali faali daande dimo nafo naflo no nantino bawɗo bakkude lamɗo subhanahu wa taala. Bonnaani jongo, bonnaani ooro, bonnaani renndo baban sagataɓe so ladde naata, mi won ñaagotoɓe saare nde naata. Ɗo woni 2002. Ɗo e 12e région Seydi Baaɗi. Boɗeeri ɓenna so ɓeewɗo sabbo e katamaare. Bayero Wakkay ko chauffeur international. Nde wonno to e tawa haanginani ko leydi Mauritanie. A yiɗde wonde e fodde wonde e haande wonde ko wallahi wonde nde tan ko fof. Jallo Ifra ko neɗɗo ɗum gaɗa woodi hunde a bonnani ko bonɗa ko. Hay sa yewtirama o moto Allah waɗi ko haani sabu o moto wonde ko ñalaani. Ay wonde fulla jaga kan jaga ɗum joro suɓiɗa kollal juuɗe saali faaji dande. So may gañ lom. Aduna ko jiiɗa ko e meeɗi tan haari ala ɗum kaari meeɗi ɗum kaari meeɗi waɗi ɗum kaari meeɗi jogaade. Toujours ha kaadene Jallo Ifra koye no wi ba guele dangar wi mo mi nawi sarte morso min 2002 Bayero Wakkay. Wallahi ina haani o jogo en weltaare. Woni sabu wallahi sukaɓe worɓe fulɓe yewtiraɓe o morso ɓe wallahi sukaɓe worɓe fulɓe han. E dow inde Jallo Jami Mamadou Bayla Bokar. Badiji bo yitani. Jallo Mayram Mamoudou. Jallo Oumou Mamoudou. E Jallo Amina Mamoudou. To e Fodiya Mama ɓe tawete. Wi ma kaytol 500 ubi hakkude gaynako e cippo o ko belti. Jallo Albarka. Ina ɓadi huno heɓata ko e mere mere simo waɗani nanta. Jallo, aduna e nelal. Wallahi a neli kaalowo. Inchallah mami joɗɗo e jolle jolle. Yewta ɗum e batuji batuji. Nde wonno a heccaka hanki a daɗaka hande. A heccaka hanki a ɓuraka so lay. A daɗaka hande o ɗum ɓuraka ha jomo kono nana wawi gayno tawa hollani banna en fullo Jallo. Toujours ha kalden e Diawara Mamadou Alpha. Wi ba gueɗe dangarɗo Jallo Ibra koyɗi yewteɗo wallahi ko belti. Wi ma e dow inde bandiraɓe rew. Diawara Fatimata Alpha. E Diawara Maimouna Gadi. E Diadiawi Alpha. Jallo Mayram Sina Dina Diama Dina Dina Sa Gadi. Wi kala ɗo wawi wonde to jirimo. Ay ko ka belti. Ay ɓural en ɗo ɗum barke muynete ñalade sode so ñalade kalama wallahi jom ñalade ono mi jom ñalade mum. Mo ala ñalade ono mi joyi mo e baba gorko fullo dañƴo goɗɗo 40 gelluwa. Ko ala ko welani ko wiri ko duumata kori kañum giɗaɗe basal moƴƴaɗi koye gona Allah fanani kaɗa e wadde sabu mum. Toujours ha kadene Diallo Ibra koye Louis Ba Guéré Dangar ɗum momi nawa mi salminima. Wi ma wallahi so tawi ko wonti kunnat ba Demba Dangaro. Wi wallahi ko gasata welde, wallahi gasata haalede. Ɗum inde Diallo Fati Abou, Diallo Hawa Abou, Diallo Halimata Abou. E so Hawa haali, musidɗo juumanoto. Diallo Togosel Baba o yigitani. Ba Aminata Saydu. Wi ma kaytol sen sawgi hakkunde gaynaako e cukko. Ay, sen ngarti ɗo Billal Birama Jinere ɓe ngo sangare haɗa ɗawani bonnanji kala jangani wurtuɓe kaddaga Ba Aminata Moussa noddirteɗo Bolo Noto. Debbo pullo mawnani caggal hakkille muɗum. Albarka debbo pullo tottiro bigi danejo e nder galle Bama albarka e ɓe pulaji. Bele e ɓe gar ñewate ñaage ñaage bonnanji ke ñama kalaje e ñagotoɓe. So Mamadou Darou noddirteɗo Mamadou Pullo Noto. Wonde ƴeewa moƴƴo malaɗo gaɓo wona jeyɗi jota haɗa ɗawani bonnanji kala bonnanji ke ñama kalaje e ñagotoɓe Ba Habib Diaye. Ɗum eɗen kalda e Diallo Ibrahima Koyɗo Iga Dieng Dangar mbimo mi nawi sa ke 10 000. Wallahi ina hani o welto en. E dow inde Ba Aminata Moussa noddirteɗo Bool, debbo pullo jewtiraɗo o morceau Ba Demba Dangar. Ba Fati Bokar. Si Dieynaba Mamadou. E si Fati Mamadou Eyitani. Ba Aminata Mamadou. Noddirteɗo Dari Wuro e Noto. E Ba Gedda Mamadou. Ba Habib Law Eyitani. E de Mama Samb. E de Hawa Samb. Ko Moyram Hamid. Wima kaytol sen sa ubi hakkude gaynako e cippo man na bandiraɓe ko belti Diallo. Gari muni adata yimɓe jeeyi mo nan nawata yimɓe. Ay Ba Demba Dangar sen garti 2000 ñande gorlaki. Ba Aminata Moussa noddirteɗo Bolo Noto. Mboɗiri men na suɓe awdi sabbare ngatamare mbaluɗo mbaro ladde pulo ñangi faɗɗo jamde jam ñalla wala so Moussa Sammoudi. E Ba Boubou Dem, ɓe suka worɓe fulɓe jejjittaɗo. Hayoti kanganajo kanɗo kanganajo mo bonnani pulago so janggi ciilal mbaygu. O so Demba ciilal, so yeri ciilal. En tawi ɗo rewɓe fulɓe yimɓe raneɓe sancotoɓe so village morto e Bala Mina so suro ciilal e so Demba ciilal. Hayti Ba Aboubacry Yaya, Diallo Samba, Gallo Samba, May Sale, Diallo Hadi Sare, Samba May Sale, Diallo Samba Moodi. Ay Pullo Diallo, wallahi banda ma o heewa kay jaati. Nde wonno addi mo daɗɗo Ayiba Kaari en, kembo wona kaɓeteɗo kandiɗo hoore mum e kaɗaɗi Allah Pullo Diallo. Wallahi yidde wonde e fodde wonde e hande wonde fay wonde nde tan fof to ɓuri. Ɗum noon Baal Tina Amina Samba e Madame Dade Guelwaɗ e ngangal kala ɓuri bannu welde dande Ba Samba Hammadi. Albarka e biyeteɗi lawɓe. Ɗo ɓuri e fewde gantu ɓuri e ñande kala wallahi ñande kala ɓuri mum. Ay goto e Jali Jeeri Coli wal Jamba Sama Lama Demba Yero Jamba Jembe wala Mbajo Bonna. Diallo Samba Baye Diagel Pullo ana tawe ɗon hande Ba Demba Dangare. Toujours a kalde e Diawara Mamadou Alpha wi Ba Gueye Dangare mbimo na ɗum salmini. Wi wallahi kam ko inde bandiraɓe rew. E dow inde Bari Fatima Mamadou. Wonɗo ɗo hande kadi Ba Mauritanie Nouakchott. E dow inde Bari Salamata Mamadou. Bari Hadi Mamadou Yedi Tani. Diallo Bébé Guédaw Yedi Tani. Ɗum maɓɓe jettode maɓɓe ñaami kayitol saw gueto ko belti Alba. Ay so wiyama ko foti a jaɓi tan, wala ko ɓurdi ko ndimago, ko ndimago ɓurdi ko, wallahi ko minen ñama kalaji e ñagotoɓe gandi. O woni hunde, woodi hunde, wawi fewnu hunde, o wona hay hunde, wawa hay hunde, so ɗamane wonta. Ɗum fondam wallahi min keewani jaɓde. Ay Kulla Jallo ɗo woni 2002. Ñande daral ɗo woni Jalal mi Samoodi Ali Geɗal Jontaare Jom Saha 48 gonɗo neɗi bonnani wuro bonnani ladde baban sakata ɓe ladde naata. Ɗum ñaagoto ɓe saare nde naata Bayero Modi mo jurti aɗa yerota. Ay o Pullo Daami nani hitaande arde kala wallahi ina weeɗa mi ɓii nagge Jalalo Ba. Albarka e biyeteeɗi Mbeera, albarka e biyeteeɗi, albarka e biyeteeɗi Wastaani, albarka e biyeteeɗi Jalo ko Daaba Geele Danngal. Wallahi hitaande meɗen 2002, mi ari nokku ana wiyee Daara, wallahi mi yiɗi ɗum gorko Pullo dañɗo gonɗo Saara Siri Gelluwar Bayero Modi mo jurti aɗa yerota. Pullo wi Ba Geele Danngal, wallahi mi aadaniino ma aadi, aadi o firtaaki, aadi o ana selli e jaati Allah hitaande arde kala wallahi on rokko ɓii nagge. Inchallah hikka darotoɗen koye dammuwol he, wallahi naate no ɓesdi heen jeena to gayi mawɗi to wallahi. Toujours haa kaadere Jallo Ibrahima Koydi Gaje walla ɓiɗɗo Filleri yo juuɗe jontaare jom saha 43 gonɗo e needi. Wi Ba Geele Danngal sa arte morso meɗen 2002. Bayero Moodi Jalalo Kanno. E dow innde Jallo Jami Mamoudou Bayla Bokar. E Ba Diye Djibi. Jallo Aissata Abou. Jallo Hawa Abou. Jallo Sokodel Bab. Wima ka ñetten saw jakkude gaynaako e cippo mo no banndiraaɓe fof beltino Pullo Jallo. Ay Ba Demba Danngal sen ngarte 2002 ñande Daara. En tawi ɗum woni fulɓe rimɓe raneeɓe sañotooɓe koye bijaaji, fulɓe ɓe kaɗata ɗawata bonnata jikka Allah janngaani wurɓe ɓe kaddaani. Ba Abdoulaye Mbaye Bari Samba Faty noddirteeɗo Makka Noto Ba Haruna Belil Aw Belil. On mbimi cenelaajo ka ɗo celenaajo mo bonnaani pulaago Ba Jarga Duuɓi. O ɓuri Ba Geele Danngal Allah addi mo ɗo e galle baaba mbimi goonga. O wi bisimilla. Nayi tawɗaaɗo, inchallah. Ko geni tawraaɗi ɗum e baaba so Allah tara Allah o heedi addi nge yettaade joom fof Allah rokki. Mi wiino wallahi saɗa yiɗa dimo accu haa in ma so rokki ɗum tan finti. Jallo. Dimo baawɗo bindi pullo mbaɗata ɗawata bonnata jikka Allah bonaani jikku ɓawlaani e janngaani wurduɓe kadda. Nden jimi Ba Faade Taña noddirteeɗo ɗo e dimo abo na flona o nantino baawɗo bakkiɗo e Laamɗo subhanahu wa taala. Albarka e noddirteeɗi wojja hoore, albarka e biyeteeɗi ɗumen. Haa yetti Ba Abdoul Guèye, tawa nafa tawe nafa wodde humta haali. Jallo Amadou wonde Jallo Samba Diaye, Jallo Sega Tek. Haa yetti Ba Faade Ciilo jontaare jam saha 46 gonɗo e needi bonnaani wuro bonnaani ladde baban sakataaɓe ko ladde naataama man ñaagotoɓe saare nde naataama. Toujours a kaldunaɗo annda bonnaani kala bonnaani ka ñama kala je ñaagotoɓe Jallo Ibrahima. Wi Ba Geele Danngal wi mi salmini. Wi ma toujours wallahi min jewtitta e bande. Wi ma wallahi sa tampaani kanko tampaani Ba Demba Danngal. Wi ma gila ɗo haa janngo wallahi o heppaani Jallo wallahi caala ina laaɓi. E dow innde Ba Alhaji Demba. Dia Alhaji Demba. E Dia Adama Demba. Jallo Yunus Hamidou e Nitaani. E Sow Abou Sam. E Ba Alassane Demba. Innde maɓɓe jettore maɓɓe ñaami kaay toon ceerno Kaw Gueye tawa ko finti. No waɗataake haɓata sa sidi haɓata ñama kala je ñaagotoɓe dimo nafo nafo no nantino bawɗo batte Laamɗo subhanahu wa taala. Ɗum ɗo acca hamma Buubu Yaaya Karim Mbaal wuro mbaɗo dadde ko ñangir faɗɗude jamma jamma. Inchallah. Ay ni woni ɓural wallahi so neɗɗo wuuri aduna inchallah e wuurde banndum en. Jallo Ibra koyɗa he jakaange a daɗaaka hannde. A bonnaani e wuro, a bonnaani e ladde ka baban sagataaɓe so ladde naataama yuma ñaagotoɓe saare nde naataama. Jallo Ibra koyɗi pullo albaso. Aduna ko jiiɗa ko e nelal wallahi anndi mi kaalo mami jokkude jolle jolle mi yewta ɗum e batuji. Noɗo bele heɓe gar ñawaate ñaage ñaaƴa bonnaaji ke ñama kala je ñaago sono je Oumar Jugga. Ay ko ɗo mi yiɗi nokku ana wiye tektaaki o Ba Geele Danngaaro kala ɗo mbiwɗa e yiilaade bani ngille kono jama luuke bini ɗo ɗum kecce ɗi gallaaɗi jooni. Inchallah jottoɗa gal ɓe mi rokkuma nayi albarka e biyeteeɗi wiige lewli. Denndini ko ɗiɗi ɓen no suɓe sabore ngatamaare mbaalu wuro mbaɗo ladde fulla ñangiri faɗɗude jamde jam yalla haala. Mamadou Makam, Pullo acca Hamma Buubu Yaaya Karim tawa nafa tawa nafa jumtaaɗi. Haa yotti Ba Dañde Sey Sow Amadou Law. Toujours no Sow Oumar Sada Jaje holla firɗo fille yo jum jonta jom sa 40 gonɗo ine. Sali Oumar Ba Amadou Aliou Yero ɗo noddirteɗo Teccan Nato albarka e biyeteɗi Mabel o Pullo ɓurel Boyre. Jallo Abou Diagne goto Diagne Dirto Aliou Jamma Sama Lama Demba Yero Jam. Mbaƴe mbewla mbaƴe bonna ko ñanantaake. Ba Fodé Saydou Dem Baydi gorko ñaama e naajo kamɓe Ba Oumar Saydou e Ba Penda Saydou. Hay si bari ke baggo dani ko dani ɗum jagata e bari yero ɗum ngel faali fa ɗum. Bonnani wuro bonnani ladde ko mata kata ko ladde na kam mo ñaama ko sande na kam. Toujours eɗen kalda e bele heɓe ganni e wase ñaage ñaage bonnani ke ñama kala je ñaagoto. Jallo Ifra koyɗi gorko pullo jewteɗo wi ba gueɗe dangaɗo salminima pullo Jallo. E dow inde Ba Abou Baylo Wurel. E Jallo Boucar Sey. E Jallo Amadou Sey. E Jallo Saydou Yero. Ba Mbaye Kumal o yejitani. E mo tan o yejitani. Wi ma ka jom ten saw hakkude gaynako e kippo ko birti. Jallo. Ɗum ɓaarata hulata fenata bindata haadi Allah bonani jikku ɓawlani en janngani wurduɓe kadda arɗo ɓi arnaji ɗi fof noon ma wiyede saare kayi. Ay wallahi Ba Demba Danga so banda o joɗama ɗo e dixième région Seydou Ba ɗum e jogui ko jewtide jaati Allah saabu kuɓe mbiri baara ene tawe ɗo. So Moutar Moussa mboni ɓen nokkuɓe awdi sabbore ngata ma aɗa andawani bonnani kala janngani wurduɓe kadda. Janngiɓe ɗo rewɓe fulɓe rimɓe raneɓe dañotoɓe koye jaaji morata e bala miñaji. Sow Oumou Moussa e Sow Hulluji Moussa. Jallo Mari Samba Jom Sar Jom Sa 40 bonɗi. Ay Ba Demba Dangar wallahi nde naten ɗo e dixième région. En kalde fulɓe jagan ka jagal ɗum ɓe jooɗo sumina kolal juuɗe sani faji dan. Jawa Wali Amadou aɗa andawani bonnandi kala bonnandi ke ñama kala jeya ñaagoto. Noddirteɗo Wali Jawɗi noto. Albarka nelɗen 32 000 alman seydi babi ne wele haala weɓani e golle. Wallahi koye ɗe balɗe waɗe jaati Allah. Nde jiɗen aɗa andawani bonnandi kala bonnandi ke ñama kala jeya ñaagoto. Ɓe jurum mbawɗo jiɗi jimona ko wona ko wona noon anti noon mbawɗo bakkile ram subhanahu wa taala ba Ousmane Demba Kew. Albarka nelɗen 20 000 alman seydi babi ne wele haala weɓani e golle. Ay Jallo Ibra Koli ko jaaɗen kala ina ngartire 96 Sow Saydou Sibou Yiri. Ceerno Rajo mo saɗani kaari. Ay sa yewtirama 96 Allah waɗi ko hani, sabu 96 ɗum ko ñalani. Jallo Ibra Koli a wasani ñalani. Sa yewtirama 96 ina gasa won. Seydi Jallo. Gorko pullo piiɗo o yeeso e caggal mbaalu ko mbaɗo ladde pullo ñammiri faɓɓude jamɗe jam ñalla. Bonnani wuro, bonnani ladde, baban tagataɓe ko ladde naata, ɗum ñaagotoɓe saare nde naata. Gorko joom gorori pullo joom pullo joom joom. Ay ngari woni addata yimɓe jeeyi wona nawata yimɓe. Neɗɗo woni nenen. Woni juura kalɗine bele ɓe gar ñawate ñaage ñaage bonnani jike ñama kala je ñaagotoɓe Jallo Ibra Koyɗi gorko pullo jeewoteɗo. Wi ma sa arte 96 Sow Saydou Sibou Yiri. Wallahi ene woni weltotoɓe 96. Hunde kala wallahi ene jogui. Ɗum inde so iɗi girlaji. Jallo Ousmane Oumar Di. Jallo Aliou Oumar Kecce. E Sy Salif Diam. Wi ma Kadiol 500, ƴettude gaynako ko manna bandiraɓe ko ɓe kamɓe Jallo Ibrahima. Ɗum e Jallo. Ñangalaña fa suuɗi jinne wattake tete kurkaji dimana fo nafa noon noon antino bawɗo bakkilo e laamu subhanahu wa taala. Ɗum e Jallo Albarka. Ɗo wi so dow woni les woni kam ɗum naɓɓe sa jani dayla ka Mbella Sow, Omar Diagne Diallo. Barka. A bonnaani wuro, a bonnaani ladde, ka ɗum on sagata ɓe ladde naata, ɓe ñaagotoɓe saare nde naata. Kala e saron taaniraaɓe Samba Asane, Demba Asane, Daado Asane, Dia Jibi Amad Demba, e Dia Alasan Amad Demba, Diallo Abdou Samba no jetteɗo Abdou Abdoulaye Diouf Bawɗo Diouf. Mi tawi ɗon Diallo Ali Mamadou Seydou Jontaari Joom Saare Kaana Siri Gomɗini. Haa yetti Bari Alasan Yero Jontaari Joom Saare Kaana Siri Gomɗini. Sal Samba Amady no dossier ɗo Ciilal Noto, Touré Abdourahmane Moodi e Gata Kalidou. A ɓura kam, mi ɓurama o ga ɓuri o to ɓuri ko yaala e mo. Wallahi ɗum wonta ko, wallahi. Hay ti goɗɗo jogo ɓoya ko tan mo yaade ɗum ba ɗum en Diallo Lello Sadio Samma en Sadio. 10 000 CFA, Alpha Kay 10 000.